tujuannya dua kelompok. Dan calmini kalle o ekotahiru ini hukuman. Dan calmini madina tuat ekuban. Garden san salmina di diri kohono kalle cerno mutanya. Sen calmini kalle cerno mutanya hai gorden acani e madina tuat. Ko hebi ko jarani limtude. Wanda hai sotewi ene jari limtude hejata. Bandirabe eden jodi do. Jonde almudagal jonde jokire enda jonde musitagal dawi sabi jonde de ko musiddo men gido men almudo hono men muhammadu siraji jalla Bukan kesabi jondende, kemurin dide, demusit demako, yit demosehila demako, jinna demako, menyira demako, maunira demako, hudi demako kalat, kemurin di emumen, odo jemma, kemurin di emumen, dia doa weltare. Hande ko jamma mako walla bi ana hande ko jamma mako ko kanko jeyi ko kanko noddi noti den notori den babu almudagal endam sababu musiddagal e kurdigal kodum wadi en notade eden jeptanamo Allah no feewi kanko Muhammadu de Allah yaltini modo jeyni modo jeyado wadi mo almudo alquranin karim de tawno biiden jonde de ko jonde almudagal ene gasa taw almudo wawi tenke hono de do jonde kadi ko non sifori min noto rakitam to bangge Muhammadu ene wada yange min gari tawtorede yange makko ala dum ko bangge Ketawi kono bangi omo wada yange min gari nota de yange makko dum ko bangi wa amma de do jonde ko jonde almudagal de do jonde hebata dum so wona almudo ko wiyam almudo no enen fof ken almudo enen fof ken almudo kono non ko almudo alquranin karim woni mo kaleten halu Dari sumpah salami Dari galle o Suka be wonde hande masya Allah Dari ji Allah suki ma be kambe Nayu be wadi be almu be Al-Quran Koton be nanyi ngal to genal Ko e Al-Quran al-Karim be nanyi dia do jonde So wana anugum garda no den tan ko ne heddi be be garda tani gare nduwo den yange nge yo Allah feewnu yo Allah wad hen barke je hen kote kono jonde de do jonde almudagal sababu wonde mo almudo alquranil karim do wadi almo be alquranil karim gari no titade mo minore badari sumasala en badino dum do ko boyani tawa ko ba makko to ko da wi'a ciarro baro wonde ko non sikuri rokki be dum ko wonde be almu be alquranin karim inna
yare bana ngandirten dum ko so goddo wadi do e galle he mona almudu alquranil karim o dangirtani اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا حاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله